Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestağfiruhu. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti amâlinâ. İnnehu men yehdihillâhu fela mudille leh. Ve men yudlil fela hâdiye leh. Mâ ba'd. فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم من النار السلام عليكم ورحمة الله dendal al sunna wal jamaa inirngal guddi jot insha allah taala en garte yeter meedo wi tafasir qur'an ngando wadan ustaz ne sir so bi onillahi taala jalla sanu kal al juma en chalni am momo so do ngal do dendal kal gondo jimaaji magal da boy gor chukulel mawr gon en bo gar joy do nama nyaaga nama alla mo jere yo alla wadan jam adna ilaha dum alla am do yide den jam adna ilaha sen den malam yalo en rabbul alamin en do hanki wala hechenga won waj gor man chamulil dany bir yo alla wadan barak kalga wonu duwe der somenu yalla wadan barke abbal alamin insha allah taala indul baye meden ko fewte nem al janna eden kewno hade meden nade yawtal ko wayno su wudi halaj garbi ko fewte illa bi ganda kaddi sunna deej ben deejata alu sunu jaman ka deera ko wadno ko be kala ala sab himbe almurus nani hala hen hunde fodde baadum ko wadno himbe jewtido ko affaire ko ster be kala wala almudo kala so tawi hala accam haydara sinda hen dan way ko erreur almud beeni baade be yi e be jogi hakke halde hen usun gol Allah wol tijja nyen ho be ngad ojoji e be ngad do wayno videoji ina kala hen tan hundi ganduda kawni dido fi kon noy be jabirta ko biraw cierno hali ko adan problem o tagi dum metu dray sude ko ina windaato mabbe den winda defte ma ina yibe biraw yi hunde windaade ko jangade ko do himbe majji majjernde fu numero 1 do 10 ko hunde sa halama wiye ko windaani janga aha ko windaani janga kon est ce winda janga fo woni gonga ko windaani janga woni gonga haqiqa haqiqa woron gere didi qur'ani hadith lar celludo gasi heddi ko fo ina way tawede fot ko de itan celide be den so lurde hunde yen to qur'an sa nani Allah do wi yebili en ganda horma en duto e Qur'an wala ko wayno ne hadis ni laadu ko andudo won ko windu se ha hewi taw bindudo o ko baddo fod wala belar wada erreur sabu dinon jogi anbe ha hewi gelo feñ be jabon mo ton be jadd be so bindi hunde no pewon dum abadan abadan gani hunde ga so windi hunde pewon ta dum non yimɓe no joni jag defte maru jangoto jeene winda alu harasimi wini secte jeene wini komin jangir nde hidere an jangi kono sa jangi alu harasimi windi wala secte jeene windi wala abdul gari jeenani windi arutta ɗum sare secte jeene hogo non wi o wi so ko kalmi ko dutta ɗum sariya bi mana mizanu sari pese ɗum sariya wala hal o muy hen ko sari jaɓani goppon
tayi wona dun mu yande ka ala ko yurte tare wona mu yande so tayi dun wona sare taw don in hawr hen ngope mana non en bari bayal nyande wala ko wayno kin wer ojo hanki o hari bim sos ko jol ho hali ko sekti jen tabi ma tabi didi be ron bino tabi tes wala ko wayno o ko tabi son yotti ar insal ujidan halda hunu sera fewte gullaw ti jani a pore inshallah sallahu ki enta be ren hen fewte nem aljan hada min nadu dum ngado ay qur'an ser yewen hol esim en yegi defteral de hakki jaggul mum woni qur'an imma jaggan dum senjurul hasr surul hasri hafer den leer wona jiddo qur'an bi mana say lura ngal woni tan horama yo yimbe kawru ko qur'an o wada ka ruttorde so yimbe fo jube kalbi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah taytan qur'an o yonima qur'an jabe rasab qur'an jabe qur'an jeddi rasab qur'an yeddi tan jeddi ngasi non ko dorta dum be ngartan artam dortan yimbe pofta ko do arta tamperre ko jokki tamperre ko jokki non o ngana kango jallu sanu surul hasri وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ وَمَا هُوَ أَمَّ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ دَنْدَالُ نِلْ أَدَّي مُودُن فَخُذُوهُ نَنْجِي دُمْ دُنْ غُلِّرُ وَالْهَا كُو هَيْدُنْ غُوبُن بِمَعْنَى وَمَنْ هَا أَنْهُ فَانْتَهُ وَمَنْ هَا أَنْكُمْ كُو كَلْ كَلْ غُو هَيْدُنْ كُمْ إِمُمْ يَنْدِي وَمَا نَهَا أَنْكُمْ كَلْ كُو هَيْدُنْ إِمُمْ يَافُدُن wa manaha kum anhu kala ko hadi on e mum fantu ngoppe genumuy wata ulla kule ala jamiroje kade inna allahu lamdu allah shadidul aqabik chatut labdu wonan lepte wonan de chalidu oro qur'an e chalidu sunna nela do wolha genumuy dum hen bal oro bal got o mo yono julbe men o mo yono julbe sobe jabi artude ko nabi sallam totta ko e ko yamirta e ko hadata taw goddo timtintaake hadum jabe wala ne sale do tan yon hoore peewal do tan yon hoore peewal bi maana nam kalhande qur'an inshallah woni ne mabbe ni jabaan qur'an ko gandal woni mabbe gandal wodi kaaka qur'an ma keba cerno nawo mo ton nan do horma halama ala qur'an taw aqida ne halama ala qur'an dum do watul wujugen nayto yimbe be wol hal kon pami allah do hala dum hande ala halan jam qur'an ko labin fofo hala singana da hemim zukruf men taw allah do mo hala ha ngandin qur'an be den kuccu en ngala fo dalu jida qur'an allahu hamim الله أعلم بمراده قرن السيدان الرجيم هو الكتاب المبين بوود دفتر فنج هل دفتر فنج قرآن والكتاب المبين بوود دفتر لير نيا واج والها المبين دالكي كون اندا كو هارم كون اندا والكتاب المبين الحال ووندر هاجر يوناني بي بي والها يونا مو والكتاب المبين بوود دفتر فنج سرياجي مو والها alu inna min jalna qur'anan arabiyan min jibil oro qur'an ko demgal arab sabu hol dumla allah humbe re yama jo ta agilun kadilon hen gandan gonga e fenan jen mu ta agiluna ko badon jinanano don haqiqa ko ni wala ha o en huru oro qur'an fi umil kitabi omar ndar yuman defto bukke mawdo mo ton holdo lawhil mahfuz oro qur'an u ko lawhil mahfuz o winda ton wiyama ibn abbas wi en lawhil mahfuz hakuddo tari wara do ko la ilaha illallah hay dar winda ko la ilaha illallah o yo in huno oro qur'an fi umil kitab o der deftere mawdeto ladaina amin minan allah la aliyun wala kono tawde daraja hakimun nyinade ha fi yen muy dum do ko qur'an deftere wiyaade ni hen ha joni yimɓe ne ndari ne mbiya ngannduɗa hoore ma ƴeewen goɗɗum ƴeewen goɗɗum ƴeewen goɗɗum so ƴeew goɗɗo paaɗon ɗum ko hen point
fay goddan ganda hore ma a fami de o wi in na za tu fi stay in so lurde huude e dine he furuddu hundudu ila Allah faade al rasul in laa Allah dum do fo men jibi hen tan jeddi der bandira jeddi gasaay ko wadi non tan o do qur'an jaba ka no furi jabre nitu bangi alul bila wuro faat gasi so be jamno qur'ano be jidi qur'an ko do jabaani dum alul bida be jidi qur'an ko do jabaani dum ko dum da de lurde kesse so du woppam ko qur'an lurdi ko so woppam tan gongo li kon an tan dum ni jaggaani golre gongo yitta ko abadan abadan abidi yewu muy Allah do haala qur'an wewi wodi kitab defter lernde kon tawde dar de ville la ville mafous to bukke mor defte der kawrato e ton kayr ton di iwi imma dum ton de depart en ton en anda ton to wi have nyaawoj de gondi fo to la ville mafous dum do faaji pebi do defter dal no defte godde no te en gala hay do e capitalu jetan fo sa ko non la ville mafous no defte dal no to do de yaaji non ko non fam Inshallah bandra dawdon hibdo wayno dum do seeni wadi bi jiki jang tume o jogoro yaani o seje ngana sura ngana horama sura minta Allah do mo hala ay waka zaare ay honani aw hayna ilayhim bayi farema an muhammadu ruhuna fitan wa jibril alayhi salam min amrina yamrur amin holdum yo holle dino kolla winderde ma kunta laarno an muhammadu tadrida andi mal kita won deftere won qur'an walal iman andan imana gal min kalan madum kalna winderde wol hal walakin gon jalna mari odo qur'an won din tutumamu nuran ko an nore yidir gonga fenade wol haso rutam nadi bihi emin fere odo gong manna sa min kaji min ibarina ajiyab amen wa yanu kanu an muhammadu la tahaji ara fewre yimbe ila faari sira illa wal mustaqim pochi gol hoddum din islam sunay faril sira illa e lawul allah wa sunay faril wa daftar hadith allazi on allah lahun wor rimu ma fi samawati wa ma fil ardi wal asmanu jeleen fu kanko jeyi kanko ha rewel so nyaay goddo fu nyaawdu gaga dum ala tine ngande illa faade allah tasirul umur watintu kala fikeji wolha yewnu allah do de si de do o win anelara andano won deftere andano iman juna andi halal windere jagge sa fe juppa hala batak o mo yawi rasul balligh ma unzila ilaik yotin gandanda hore ma kala ko waya faade ema wa illam taf'al soko ganna golran non buma balat risalatahu ayusna nalal mako wala hollam dal yasiku minan nas dandal ma yimbe he wolha kanko wa nji ko o wiker ganna feindu nasatu fi sayin ton pondre hunde e dine he furudu ndute hunde de ila Allah faade Allah wa rasulina la Allah satadir nyaawre defter alay sunna nala in ramado kadi nur yani ko annore yani ar iwe ituma ni bere faro may ler gonga wol hal e o jonu bandrat o wi ko annala sallam ar farin be lawul pochi gol lawul allah gol hol gol sunna e farilla sayi ngannda hore ma dum do henne yibe ne cipre bidi an ko be tan ko be janga qur'an ko be jabaani dum dum do hen e be buri wa dum do kal ko fo laabi temedere kam be dal koy koy be den no am jangi dum do bien meme jonon be do wi be gandana horema gandal ne woto ala e deft ngal buri wonde yagin oto paydum be paydum dan gon yahud bajir yahud en sar majindir no leji mu en dini ko non tan sa be salam wi gandana horema ndene ko sosa koko sosa ko bonnar golle yibbe be wolal so je abdul mazid anani o halde mabbe do hen o jo goto ko abdul mazid gondo hen dai mu dai gondo hedde kongo o halde mo gede nay o wi dum do ko o do bade e vanté ala e biblo
sen ko diri quran kanu kalu julbe bar won pawi dum o hal he quran wi quran der daftar mena o wi bible wetake bible ma wetego injil o wi paro wi der bible on kon sansube o halen makka wi am hajju sura inigma pour hajju inra hajje der quran jur ka jutako makka en jogi droit wol hal o non pardon vatican en ya allah fade hein jerusalem en il paparli o wi bi ton wiaka yo hajji no pamirta eyo o wi dum don joni ala defter isa he wer yon baddum o haali gede kewde gan ko mam gede nay godde han gede dum godde yano woni gede nay o wi dum do fo gan juurbe kamen nangi ko haala yawmu juma ka do haali hen onon battongo nyande dimanche o wi dum ma simo rene quran ko nyande aljuma yimi jaatun juurde je juma ko ko biyano onon joni jaatu dimanche ko hol biidon non sayu adidum ko holdum ko ben chance deftere mabbe den bindu ton hunde yibe fayton ina winda ton taw deftere de yami rayni hono do joni no sek tijene mbiri kokkama arfa ha go tinani ko buri quran e ko wayno salatu fatiha yibe paata ton ngoppa quran paame quran bonnar dum ko windobe be e yamirobe ko wona gonga be woraha so be biama ni tan kambe almu wala hede i ko jangade koko janga kay meron biliru koko janga ko janga fodi moji pero sian sikura ko jatto Abubakar Umar ko wona ko windaron sia e beno jatto saaba burbe tedde saaba be beno jatto dumen dum koko windade ko winda fodon e ko winda ko silli ko tan qur'an o e hadith ne laado gasi yo andu moji buldi janten taw quran ni jaba gasi a part sa ala en ko wara barke son badur tor tanon majjat do way allah do yunkarte defter allah sunna ne la ko wad non den majjinta allah inri nur ay min bay jibril alayhi salam ay aw hari ile ko ruhana min abrina yaani alhamdulillah jibril alayhi salam ko jibril alayhi salam diwo ar ganada horema ni addan ma hunde beter ganada horema samma amin ton ko kola do way a famide nan sallam ko sadikul masdu gomdul gomnaado jallo san ko haaju ala e fenaade kan sakawat dum gam kalkiltaake ni wona pernon pewno hunde ha para hein ko sek tijian firtar kam ali horazimi allah do do deftere wet kitabul mubin nan do jode kuccite hen wiri ko ni nur wondirin do kare wi ganan do haarema o wi in hul kitab fi umil kitab allah lale wal kitabul mubin wonde deftere feejo haalo wondi nde defter quran e leeri seriyaay allah do say sinno miji tan ko gonga saka non wona haala wiimi wodir defter eden faata defte god eden jogori maleede wal ken haangaay ko dum bonno diine be nuddum de sala winde ne diine tassab ko dum wadi non ko say yaani yimbe be majji han yimbe isa be majji majji ni be ko bulis majjidibe ko bulisan on majjidi dina majjidi din islam hori wadde kambe to ganada horo din islam gidini isa alayhi salam buri fiide nimar o malikul yudan malikul yudan fiibe ton itte biblo ko yidi watten ko yidi hori balbe sa pour ko wadde ko dum ni sago jabeet malikul yudan on gantaari o buru andum biemem kango majjidi din isa alayhi salam buri dina wadde din islam ni hori bulis yani malikul yunan kangu bonni injil isa o dendal mangal a temetal usbu e ko fawi o wi ay yawma han yawmal akbar nyala mawdu wala renduru mawdu han andu din be mbi du ko renduru famar renduru mawdu bonda defter isa alayhi salam mo ngada je ulul azmen aha jonasen jangiru mer be ha nga be ga je yayi enen den juy sak tijani goto ara ganoda soppino e suudu yereene o wi no sal ari totti mo qur'an biyan e enen eden jeyi wala jeyayi ala sed ala haydara eden dar defter wondirande allah haydi wondiri kitabul mubin wal kitabul mubin yewen moji o wi garo enu fi umil kitab eden lawhil mahfuz winda kayre o do qur'an hol gadur jibril alayhi salam totti nanar sadigul masdu jibril ko do way nela do sargul masduk hein be pewno hunde ha para allah yo dutte de defter inna sayyidu lil rasul so lurdu dutte allah nela joni hanga dutto den ko jawral mani
e fayd rabban en e kitar bubi non gopen quran hor paden do ri widon say dum o quran joni himen sipir hen ko halte do ko han wodi quran o jabaak ido laabi be jang quran mi jabaani quran sabu kambe yorega mabbe non do be bima ene way gandal nanton ngal don burgore wonde gong parce ngal gandal yegil allah holle tanto alay bindi woro jiro fu allah lam do haala quran o so dutten defter wet hay alu kitab yebu jaw defter wet yeno moy bandira so tay duti may dido bindi e ko ko winda e ba ko winda ko dogade bindi ko ko winda bindi winda yeno moy sen duti ngannda horema e sura bagar kalan defter nde yen gandu ko kar jallo sanu en duto en biye biyemem nam bismillahirrahmanirrahim ala alif lam mim ala bi murad bi zalif alif zalikal kitab ayde defter woni quran la rayba fihi sik ala re mayre kudan ko de pewal dum do départ suratu bagar yewna moji o wi hudan ko de pewal lil muttaqin wonande hulbe alla non yewna moji hoben allazina ben yubi no ngol bil ghaibi ko wirni wonabe ngandi ko wirni ebe jabi ko wirni holgo wirni allah do birni aljanna ko wirni jey ko wirni malaikaaji ko birni ebe ngongdin dum jiidaay andude dum il faut pamen do ebe ngongdi ko wirni e jira jiida ebe jabi ko wirni di kalifeji ngana horema halobe do defte be biima kab ebe ngandi ko wirni ala alugo ebe ngongdi ko wirni wo imuna sarabi nyimna njulu wo bima rasak no yurfi una kokume arskaaji nafa hen gari afami wolozin ben yumi ngongdi ma unzila ile ko jipina faare hol dum qur'an o ma unzila ni tabli ko jip ko jipina ko adino bo defti wer musa isa en o bil akhirat la tar umnu kambe yugi nun ele janana dum ko wadata ko fawri ulay kan ben ala hudan be ngone pewal ni rabu murade jomi wolay kan ben umul musu hun be ngoni malaat yer moy qur'an ya bagar sura bagar o wi en gandanda horema ko defter quran de do la rayba sikki ala e mare konde pewal tan konno lil muttaqin kal kuldo allah hol kuldo allah jabro konde wi salido konde sali wala hal il faut pas men do bandira dum ko quran enen jeud dum do wonan halene jange hoko payeten jawral mani pay gandanda horema fayd rabban pay en kitabul mubin en ina winda tan ne windani hore mum hay hen male gor ala way jodi gat defter wodi ngana we jam jam padar do tout près dina majjata su wopama majjat inshallah tay min do hedd min kalar ha nafe no pie bienem mon sa fal yumin belar jab metar kadi yedda wolal ko min bi on garte defter la sunna anem inshallah barakallahu fil ajmain inshallah bandara jokkatan go ha jun dido live to bange odo jolfo kalo do hen o wuste ko tijani nyander kadi won kaldu hal pular wonno en hanki won ka nado bane bo mutar so en wi en bari bayan aha be ngoparan ngopara bare ngopay en ngopara da iman o wuste tijani tabi mo tabi didi yottima ar oro ko video jollof han kepden do wala cengi o wi ali harazimi wi nendir nofru mudu nal salam ne hal abakrin ta annabi nuhu ne tawabi mana sekti yani ne nela do lumtinu dum oro ngen ka hal jori yoti mo kal nangu lorti je e be jengiru non windi ton bindi mabbe ni wede defte mabbe biden enen wona huinda fo woni gonga a dorde qur'an hadis e ko andube jabbe qur'an hadis bulni tawne yaada hen bi mana biden do so ko do faaka faamudul webata so ne del nuru kala winda tan jaga ili jaba wata faamde gong kadil fo bi ganda tek tijjay wona nelaado nela nivu alla nela nivu nela bi kaari koy nela do sallallahu alaihi wasallam ifu pamado
so do jabaaka bono ko ko lay tan daiman ewe jonnon ganduna hor ma jidurtaade ko alharam zimi karum nanir ho du nassalam fiiri sekti jeen ewni annabi nuhu alayhi salam nuhu wi welama mi welama mi welama sekti jeen fiilama abubakar tawa umar ne tawa kan fo be tawa yondudena hala sekti jeen de wurnde est ce hala makka firtaani hala makko ka kadi mem ali harazimi kango bindo tan ina jiib tada gonga hal teke sabu kango mo gumi windudo ko jiida e qur'an ko winda fo ne sel sabu zon rum sala kono windude nam ko jiibi ko ko mo tawa kango kango ina nuru makko mo setno sekti jeeni ko fo e mum ko ko jiddo rutar sekti jeeni kango e hoore makko ndewo wadi lawmo gol ha pari o wi yimbe be ko ngaddumi ko sedede ko kalmi ko ndutte dum e sharia mizanu sare ndutte dum e sharia kede mu banu fede wada pam den hen sekti jeeni jodi Ali Harazimi ina tawa ko kamata non tawa got tawa wiyam arfan wi muccet yimbe hay goto aduna hen an dordo Ali Harazimi medani wiide ko dum gonga o wi won hen ko ruhuji ngari won wi ben tawa kango Ali Harazimi ko ni wi alam o fo no fodir nyade arfa set so dum tan gila dawa de Ali Harazimi gotan pet wana funnaage wana hirnaage hay goto medani wiide min dem tam sekti jeni fiile sona kambe tan dudu kay taw yibbe en tawno be ngari ruhuuji du firtan ndeke ko yibbe hebe en tawa ko ko wona gonga sinon wono gonga hay sinon kam yibbe dudu jabe turki wala jabe madina wala jabe makka faade ko nyalam arfon hewra yibbe ni ma won bi aha min dem hawra won ba deftar wonde wade to azito wala europe wala bangi goddo wa satado kono jeew bandar gil wala tijan be mi halel hol fodo meddon dandi en hal usuna Ali Harazimi goto e jabbe mo joni be dum ko hen poe ngandon wa wonde poe goddo ngano se tijen kanu hor en sikiti go totta ko tayol wodi totete sabo wi ko kalmi ko ndutte dum alquran e sharia hol mu yani mako hen so tawama alquran jabaani sere jabaani ko yo wappi wona holno sek tijani jodorto ha nuhu setto nelaado totto dum sallallahu alaihi wasallam abubakar en tawa o jogo dum e sikki ha wi rutete quran yo ne wara dum kede no moji bandara wara kabeden bim sek tijeni sikkiti haala mum kaato ndar wono andi ko wona gong sabu kebdo yagi nuhu wiimi welam ibrahim en tawa sadi ul masdu annaba be fone tawa gummi ma tawa ul azmir fone tawa o jodo ha dubi ben dum don o wiya dutte haalam ka e sariya son tawi ton sare jaba dum goppe wol haal jogiro yakin gandanda hoore ma kaldo en nilaado sallallahu alaihi wasallam est ce en harjini wiido yorte sare sino ko gonga wonno sino gonga wonno mbim ko yakin ko Ali Harazimi haala sekti jeeni ko sekti jeeni jogo her raybu wala sikki sakka on to wi juube kalmi ko dutte dum sare taw ina selli tan on nane nuhu alaihi salam wiimo ko min welama ko badada ko o wuro dubi ciagal dum o wurto wimbe pare halam ka e sariya taw ina selli ko nila tottimu so ina selli ko nila tottimu holko sikki wara sikki sakkay sare he sakku wurto sare nila so ni selluno keng no mbirini ina hado jidi jiawde sariya o wenno don kalim ko nan don jabdo sawu jabani yo ya no alsunu jama yoro joni min kal defter ne pelade jam metade yedd kanko ko non fonno wiide o fotani wiri wurto sariya sayuru yorta sarik o wonde sikki saka ko hali ko wona gonga wolha yewu moy do filso mo wadara himbe be bandiraa
birtata ma buri qur'an annaba ben tafot be ni hen o tourne hal ho para kay seria son tay gong jabon son tawani ngoppe o ala sik sakay hore mako o do bal famu jogi he ayno sallam won hun kango ala sik sakko tata ko o medani wi himbe tourne halam he bang goddo ala ko bade tan den de dum do kango wi kango annabi sallallahu alaihi wasallam nute defter alay sunna nala niwer kango ala foro mir yimi dutu muk sona e mak ko non kango ala sik jibril tottam ko ko li say sakti jeno yo tourner sare ko ina ndi ko wadi ko wona gonga to der parce que ko kul nala sala wi en man kazaba alay bu amidan fala fala ba maqar minan nar o man dum kango biemem nala sala wi en kala teelo takki yo ngembu ngembe tido jodri jannama wolha ko dum do gata ala fin son sistem kado wi so mayi kala gubbaado to ubba do ko jannama lili o ranga nala sala wi en so ngaska asam ned may asanam arawd min riyadil janna ko bere bere al janna asa do imma hubru mi hubratin nar wala bere bere jayin ngaska gasde jayil yaari sekti jani waliu mo annaba fo njoto bara konet so ubba mako jangi tarto dum yenmuj bandira on wali kam sir takat min ko mi wali ko do jangi tari on kam dum bandira yimbe kam nan dan jera o fono wiri kay lenim do min sekti jen aljanna wa mar do kono hay courier ubbi don min ko mi koy der jangi lili kadi we ko moj RCR mabbe nan do er kuccire mabbe tout près kam kalar dum mi ngam mi sik yimbe jonnand rek koy yebe no moy on meedi yita ngannda horema annabi leli wi o do jengi tari muk dum ji den halde ko sek tijen tata ko kango hor wadir rayb sa wadir rayb ko wana gonga ko wana gonga son wono gonga yegin ko tata do alu razimi wirini soklani ko mo wi'an pese dum mizanu sharia abadan o wetan man safal yumin belar yo metal yo jiddu ko mi tottado arta o dejo jattino kon sa yo mo yuha won dubo tourno wi jewe sharia non e son tan ton non goddo de ko tottaka ran yegin sino ko yegin dal wulora yewe no moji bandira fura ko bi ma halo nyu non de cellu yewe no moji sa dub jar jar sek ti jani a fami de men tawdu wa wonde sayyid amr al ma'ruf be wada be tarikaaji wo sayyid muhammad bin qasim aziyadi fi kitab turjuman al kabir daftar nek niwe turjuman kabir al halala wa hadhi fatar tawar sheikh ahmad tijani o wadi tan e fatara gor sheikh ahmad tijani wirni tawarat o wirni fi amaliyati e der gol on ko wirni ko sak tijjani tabdil al anwal al khilal qila'at yewen mu ko do haldum an o gandu mo bir seydi muhammadu bun gasim kango halidum o se tijjani wadi tan wirne noko yel gorel on wasto jawdi holdin on war tabdil anwal sidir fo kalis yewen muy on sami ma jalal hakim on log nyawo mabbe gondoro on sal o muhammadu usman bak yusdar o ko ni wiyete muhammadu usman bak o nyaayimu anande dabarahu tamimu sadir sokimu ala tijani wa darabahu wa sajadahu yewen muy ko do kala tarigu sek tijani jaggama ginyawro wiyete ko muhammadu usman bak yewno moy o wi dabar hu se tamimu wo darabo hu wo sajanahu fi mu sokimu warahal cagal dum riimu ganda hore se telmisan e nokum wonno ganda hore ma bange les shadarahu yani bange nokum mabbe wete sarawla ko wenon sarawna bange yani riimu itimu don yewno moy
biyata dago waliw ino do fof kaalisi leydi ino way tabaare taabe ngan ino way taaba taabi ya arafa hoko joto ngana da ha ha oro ngal usman bakas muhammad usman bakas sokamo o taabo taaka taabi do no fay ngana jerusalem joni yede turki taabi joni do no fay tako turki ay bandira sekjeba taaba taabi yotiyo makka joro ha oro hen usman bakka yani muhammad usman bakka jagamo tamamu fiya mo sokamo o taabo taako taabi do no fay turki wala o fay ngana hoore ma irak o joni afrique fo no fotiri be jilabe tam so tinam kadi ko wiijo fay ganda la hore ma o faata ganda la hore ma france so wi mo fip gongol faata amerique ha ta mako ni poti kanga ta tetter yo amerique non so wi mo fip gongol ganda la faata sim be corono ar won tabila an wal leedi ngotiri njaggeda peeda chakeda ro ta ba ta podi ni bandara bi don ngay min bi ala ala handala jang insala bandro no fere bayar mer fere labul Allah tijay bandro hore kabere je hala kan mo ci dugay qur'an hadis en ka defter dal Allah hayru wondri nangam nangam il faut tin leyi hali qur'an peewal bandra war paden e mo garten qur'an ton popten ngopon hal yalla hokko non de fam inshallah paru fere bayan fere nem aljan inshallah inshallah bandra en timini oji tesdi fere suufi yankoɓe geɗe mumen wata nande faamde ganden noon ɓe haala wiyo yimɓe jogii gandal ko jiiɗe baŋnge diina ko jiiɗa deftere alquran kam joom hakkille fof no foti salade ɗum do allah saabu merdirani annabaɓe ɓe alayhimassalam inchallah ɗum ɗo kalɗen nder deftere qur'an ɗe ayaji bayɗine foti leydi alkitabe en nangam nangam kala allah ɗo haali banggue diine o jofoto ko joom defte en ɓe sa wi joom defte en ɓe ko ha ganden ko defte duttete wolo haal non inchallah ɓe peewnihem aljanna kadi ɗum goɗɗo wadde ni hen sinno ko hunde seeɗa so ndi surat ɗuur barusulemi seyɗan rajim Allah no innal muttaqin ayna hulbe Allah be fi jannatin wa na'im fi ko harfu zarf e be der al janna e neem e be der al janna be neem e tebe chuwa may taw sen ko dir sa huli Allah tan ko al janna payara sa wurena may hen wol haa sabu daiman kalde o haali aljanna hulɓe allah wiyata hulɓe allah jaɓɓe kan goto rewate mbaddanimo heydara liggoraki bida in ndeno kadi goofi kaɗaji mawɗi ɗi goofi kaɗaji mawɗi ɗi ɓe jaɓata memde ɗum mukk jeeɗiɗi kaɗaji ɗi ɓe jarata hen pour taw kamɓe teyi so forcé non holɗin jeeɗiɗi entaen sirku billa e mbilew e riba e ñamde jawdi al yatim dogde gandanɗa hoore mumen julɓe hefere ɓe ndendi e warde julɗo e teyde warde julɗo e teyde quoi ɗi kam ina jeeya hen jeeɗiɗi ɗi ñamjal e jawdi al yatim e warde jultaɗo wela e mbilew ko wiyete sihre e dogñande julɓe hefere ɓe ndendi doga tan koota wol haal ɗi bakkatuji jeeɗi ɗi neɗɗo yo doɗɗi quoi saabu kanji koɗi bakkatuji cabatuji jeyngue neɗɗo wonani ɗoni ɗi poti ko ɗi woni mawɗi mawɗi ɗi ibnu abbas nawni mbaɗi goni capanɗe jeeɗiɗi mawɗi ɗi kon ɗi woni président ji ɗi mawɗi ɗini kewi kon ɗiɗo woni président ji ɗi no pamirta ɗi kam yo neɗɗo elminɗi tan yo neɗɗo elminɗi tan kanji d'abord
inshallah yalla won ballamin reno liberal kadi bida wol hal aw innal muttaqina in hulbi allah fi jannati ni ibender al jannam ay fi harfu zarfu ibender al jannam fakihin e bilturi bima atam rabbuhum joma be tuttibe wonde al janno o waqahum dandibe rabbuhum joomi bi azab al jahim elefti jahim ala kulu nyame do al janno wasrabu njare hani an felstasyomun e isudu yobukon bima kuntum ko latin onon ta amalur on golle adun to on kulno kade am walhal ay dafa rek testetan sabal lamdo bakkar wala watam dawla wala nafatam kono ko testetan o je jabdo hala makko e chalid walhal num oy muttaqin be tuggir al jannato ala sururin dow lej masfufatin badal sappeji inab en arama ha feewu ko o zawajnahum huma nibitun bi hurul ayn mo bi gis en ber urul ayn en non wajibe ber urul ayn mo bi gile fi hurul ayn non sawri jaye sifa yorgol debbo gise de mawno ko girde timma ir je jorgol debbo wol hal o am dadna beer ni ton kadi e der o do nemo bi faake hatin besno jut kala firwi wala min tew mo yidi fo o rawiya dayru wala goddum wala min tew tanawi donc ndiwrin ton liddin ton jelodin ton wayru sa jiday dum mimo yasta hun tewu be yidi fone ton wol hal to wodo lami dayri to wol lami tan e tew nu o hadan don yaran nazaun e be tottutre mbelira fiyar al jannatu kasan kasuji sangara njarameje wol hal la laqul fiha alatun kongudi bondi wala ta'simun wala kadi bakkane tun aran rendir yimen heewade bakkar kongudi janoji puyde en peloje en e kirti kort kono laakar ala dum ala run wonnon aljana ko ital lor ha lay yu garapal su nando kabareji fo nantun kono non wadata hare wadata duko wol hal ala kadi bakkar pas bakkar ko isaye jum en o hadan don o yadufu alayhim min wango e mabbe no tobe yodon adana be don ganna do hore ma en tusabe gilmanun chukulun bindu nebe kala bar sangara o gardon ton sa yotim don kon aboy chapande jiri di bindan wala ujindan en saruma jaram wadi gram palasuji wadi boy wadi ko wada lutis aljango do lutisa feewu pamirta kala hen ganan a hore ma jonde gardon ilu liggoto ben don tan gol son gartan garabe tello afami be charawon jiddon fuf nande kadi be bira ngadde dum ko mi dafa be gandi kam bada ko mi ju arandi adun gaw ma e on da ha tampa kontun bidu ne ton be bay kono jungo wayni e jungo nan ya tatanna kamen sa jodi mun ko mi dafa be gandi be gaddatan awira be gadde e pami dum ko aljana ko elta ha iddi sidir ko jam tan juddu lorta ko ton hay dara hay tan ngadudu ngadane kam til ala angay sal sogli tan ko wadar presenti yeno muy holahum ne wor ne beton law ilmanu lahu wonan dede ka annahum ille chugulon kon sar wobbe yani lulun ko kanyu mak nunun choma an chanel soma ma somtam do ni keso pul ina yodi ndarande wol hal wa aqbala baru huce yoge mabbe kambe yimbe be ala bari yata saaru be namdir sidir be jewto
daru wiya dar jonde mabbe innana enan kunnan laarinom qablu ko arden aljanna do fi ahlina kurej men gon adunde musbiqirin kulno allah kadi mum dum woni joboden wolhal be fo manalla allah mojinani alayna amen wa waqana do dande en azabal samum lepte mboy innana kunnan latima min qablu adi arden do hen noddono kanko allah o innu kanko allah won barru won igudu arrahim jom yurmende walhal konon nani ne jam sa nani wad reussir ko dum do woni wad reussir bandara ko reussir ko nani ha dan don sen ngare hadis ganna do hore mo gar wararo jeri fil hadis moqa muqam hadis rawahu al hafiz ibn bakr al bazar fi masdarhu qala kanko abu bakr oron kalden حدثنا يرن سلمر بن سلمر بن سبيب حدثنا سائر بن دينار حدثنا ربيع بن سبي عن الحسن عن انس حديث مو ان اورون حديث ارد انس قالوا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم كان انس اذا دخل اهل الجنه الجنه sibi aljanna ɓe naati aljanna astaku eɓe cagge hen sa soɓe jiiɗi yaade walla ila ihwani musidɓe maɓɓe eɗi yaa joni dakar walla cilagne walla yiɗi yaade wursoy walla matam walla france won bande woni walla ɗi yitol sellima wool haal o wii fo jiyawo addante saririnko leeso anani de waɗane leeso gandanɗa hoore ma hataha yo haza hango fota kango leso ngo sariri haza e ngodo leso masjidu mako be tindirat sen kodri jodo kawra pot oni ngabbe leso mon ngabbe leso comme avioni leje ari surul marfu leje pam to do en bir kan leso ina fure to wen ko ngal ngal ngabbe dubi chapan ne wol hal o leje de ngannda hore ma pota se dir mu jida yaade o kawron sen ko dringa do fure o dagar kawron nar goto jogi leso mudu wala bom ngara ha galle makko o yelde leso makko tolno mo mo diwi ada diwi wal ha do leje o fa yata habba sani bin jewta kam idu o ina leso mum o ren leso fa yata ki haza o yata ki haza on tugge leso goddo tugge leso be jewta e do weyo yata habba sani ma kana fi dunya en jewto on har ko yewtare mabbe hay ko woni adu ciptor dum wa yaqulu adahuma gore mabbe wiya isawi ko musido makko o wi ya fulan e ma kair atadri asiftura andi awi yawmi ghafara Allahu lana ya Allah ya huni en odo nyalama banden tilmayetil be kaata bakkan mabbe wol hal yawma kunna fi mawdu kaza wa kaza ne gonde nokku kari joy kari yani mbaɗen tel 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 kono ƴeew hannde allah addi ɗen jewɗo e dow leeje fa daunan la en nuɓɓe nuɗɗi allah azza wa jal siɗumo gafarana yaafi en dañƴen oɗo henne moƴƴere nde moƴƴere ko en noddu allah laamɗo o yaafi en gila aduna wol haal sen kodri joni leeso ngo tugge leeso ɓe tugge leeso eɗen jewta taw leece ɓen ɗe kawruɗe ndar walla min ara caggal galle ma jaltuɗa walla ko way noon wol himɓe tan koye weeyoɓe jewtata goto honi tugge leeso kala koɓe jiiɗi haalde ko ɓe tampa leeso ma tour nawtuma kongo leeso ma ko tour nawtam yen muƴ anndu ma ɓuri sirde avion a wattake isas wattake haydara leeso ma artirma ha nder suudu nannuma fonga hoore mum jalta yo bandira aljanna inshallah bandal ci wujju meden nay hokko den de fam barkallahu fi ñen won ko inshallah beden hen yalla wu jidil de do lecce bi khairi saw la azab ina jinna meden suddi meden ka arsul wal jamaa non inshallah faaden qur'an inshallah bandara faaden koy suru suratu qasas en gaynan dum en garin ha ay ngana do horama 5 joyi mun haala fir'auna e haman yani e hoynon e musa alayhi salam
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ın onu makinallahumma bihin ve mihunnu. Wa halu dur ben İsrail'in ma sansu affaire o quoi ko la mano be pie mbali fuf o mi min mo tan wajibe do ton al ar do to yani on makina lahum hon nabe ganon hibi jabe kam İsrail min don fil ar leyli misr don hal ka afan on famirta on nure min kol fir on fir awn wa ha mana o do yani wazir mak godido mak ha man batul bondo wa junuduhuma yakunu mabbe fo kambe dido min humi mabbe mi holla min alla ma kanu ko be latino yahzaru be den togum adday do ala ko mbaawi hen ko hala do kango jallal sanu arani bi den ganu na hore ma arino zaman fir'aun en musa hoydi koydol nasawrulla jawdon fir'aun hoydi koydol o hoydi ganu da hore ma jangere u jerusalem il duppi suudi ibbi yankobe fof memani chuu Israel yanko wonbe to misirdo on namni koydo ngol yani bukaba kardo be yani wilobe bi bi ngana ma wajibina be bonala ma du firti wal hal koran dar wilobe wonani yidum ko Ibrahim khalil kali nyande de wada ribe saroda otas o yaltan tu kur fir awno on hecci Musa ko no hecci fir awno ko kawro Musa o ani fir awno level wona inde neddo on sa sa joodi fir awno ibi yanko be tan sa joodi may japper bi da faraw hono ful bir ardo walla jolbe jaraf en ko wayno yani jalta be we taw subalbe jalta be en ko wayno ko indi level dal famirta tay joni ko wayno leedel ganuda hore ma najasi dulay mi do mi najasi kwa be salbir najasi anani tay ngana hor ma ko yemen be ndoko tubay kan wolu him tan inde le fol won faraon firawna musa hawru onon jidam ibrahim banon ibrahim gumisar otaso on hecc sa musa ibrahim ndirnu fey e on sa no him star wada otas yalti ina hisi annabi ibrahim khalil wi o ngudo la ma woko yalti am bonnu yabe trop tard bonnu la mabbe wile ben ko piti kongul ibrahim kala hitaare gardo mo jibe no be kay and bilaji way go dul wonon est ce fami ima futa ima nango kongul gong yanta dum gongre we kambe bi tawna gongo hande wona gongo jangu wile be medan yidi dum be nange kongul makko non ha yotti ono estan mo musa alayhi salam ario firawul hoy dum e koydul bangi tarikaaj be bi ko jida do ko ma wot jibina do e mabbe bonala ma dum sabi warangogo do sabi warangogo kono ganda warama so sinu ganda e bi janno kay en kali nyande en kaltat se bi janno baro fir'auno honno horra gal fir'a beni ko be pono wi de ko mo neda ay han ganda bile ko fenatan daiman allah do mem hollu fir'auno ko rento ko kango yakata mburuma o yara kafe ma inshallah waddo do ma ha pet nduye ko mawdo on ci teedo ka mawdo say par biida ka dewteedo miritaade dum inshallah be mari habe tambi wi am bare ujunnaaji chapan jeedi ujunere bingila ko wayno ko tinako cagal dum non biibe ngobra ngos jokkimu kam gonno maccume ebe mbada man weteni ma teje fofo kam maccilu na ton on sa be mbatti wiidi gar horo so beedo nay wi cuklon danyak enen batar wadi ko wadi ko mbadar ko ay kawjudu kefeer bi joni bare hitan ko hitan e mi jaba hitan ko par de kam e ngala jibine de hen donko ngop fof tan ala jogi ay fof de allah do wi aswadi hitan mbaraton de ko de digo jibinte ta waratam ala kul zen qadir yawna allah hatande yani kadi anne hatam allah do sabi makka fola rabbi mem abadan abidin nam ben wiyam hitaade ngopotende suka be ngopotende den harun jibina hitaade yibe mbartende musa jogor bolla mabbe ko den jibina mem yewno moji nam o wi mo hol fir'auno ko nyekata ko ina dog ina rento ko mi renata a wawa rentade inshallah man fi ha wala bor ma tegata an neher dum o aw hayna min bayi ila ummi musa farimi musa ndew jibini musa nde wolhal angon erdi
ñammi muy nin ngel faiza qifti alayhi soga hule magel wareed wal an gañet fal bi werna ngel fi yamme tewru ma wala ta khafi ay al muannas wono dabbo hal tedo ay fi qifti wala ta khafi ay warhul wala tahzan wala tahzani warsunu inna min allahum do raduhu ilayk man gartini moy maada hasa werlim ngel wa ja'ilukum bado ngel min mursil annaba bi nalabe yanu ken ngel jaya warhul يبي موسى عليه السلام عليه السلام يعني نعم وين كانوا داهر وين باي كانوا داهر ما يبي موسى ويرلون جل ساهولي كم من كم برو أني مين رأنا جل نعم ويا يبي موسى عليه السلام جو جيبي موسى عليه هلا يكين غريهن أو بكنو كي سار مايو o wadi ko mo kessiel ni walla payeel o wadi Musa les may ko wenu dundu sedan don walla kam cugu sugo reeda ndo sogli muyni Musa fof o yah les mayoto o muyni Musa acan humitun wanono yida yiteed ko ne be jeertimbu sa fof ngara galle he wadi wisit hen gotol hono Musa bocci torto so muyna Musa parito no huma afami jono hen goto kango yum Musa o woni muyni Musa alayhi salam o tini dillere wadobe wisibbe o huli hol tawde mo ton o woppi Musa alayhi salam o humari kesel ngel ni kesel bocci toru yi o arti galle ben dumti jeegi tawani don cugulil mu pamir tatan halani heewen yonnon ortido mayoto ni misirato ndego man kesel kesel yihi sen ko don soori kesel ndar ndiyam ne yana haya banu de Musa no wonno don hecci Musa alayhi salam biwto Maryam e halani heewen o widum jure har gel bocitiwu ayni kinu gel re takoy ngoro may bayana wona tiyen gel nitan yawr kezo ha goyit wiyam bem pej ben duni tan jamira yo pa galle fir'aun lestu ko ni musa bocitori ko yum mo tinay ha kesel gel bociti e no birden ni o human no musa tan moyinin ton goldo non dilli battano fay galle o huli horo wonde humde ko way non wallo yejita Musa bocciti yek ni Musa bocciti bi falat a fami on sangi ngil fay tan galle fir'aun bem pe de humbe pa galle fir'aun on sa do yam jom sur fir'aun a fami de Aisha bintu Muzahim ko non wete Aisha bintu Muzahim o mo do wonno wonde fir'aun e jikkesel ngel faye cagal galle mabbe fir'aun wi bo ngel kesel nongo arata ko woni magel fo kaduma ando danjane fir'aun ko o danjane fir'aun o ma o wi kaduma di sallu jabi ando allah do wi so ne fima ko an wonata welede ma ha peeda afami on bismillah Allah wadi wono don won huppobe ni kesgil ari hagge sara mabbe e bon moro gor debbo hipir kesgil te do bingel gor interdit leede sa dar ngel mayo afami jonnon o hippi kango modo fero ngoro huppude wala lotaade jom su fudo onane dow o ewni dum wala on telli yir kesgil ko woni hen o wi wonno don be yonja suka be wayru huppobe ni yonjaltu yongiwdon ja heddo kambe tan dilo parce Musa alayhi salam Allah wadri mun ne hawdi jidon foni yidimo ko nono way kam jidon foni yidimo kan Musa alayhi salam fami yam ha iblis kanu yinno bo ko a fami jabanim kon anyani on pamirta jonnon o telli wajum ngel kesel non fir'aun wi kam
ko kado am o wi'a o wi bingel gorel woni to ndi o bingel gorel e to sayi gel tan a jaban an ngel baddo fa'i wi'am yum asar bintu musa ibn hippiti gel den dar halay way ko limi realte musa fay doni mo ndar o hippi o rutudu fir'auna wala fir'aun teli tawi do wi ho ngodon do mum kanko aisa vitu muzahim wano yidi musa na feri wano jibinani kadi o fir'auna kananke deso hali hunde yo sinu dum fir'aun wi way mi kay mi jam min meri fenan dem mi ngomi allah mi ngomi allah mi fenata ko ngom pira wala sutagn allah nyawal yarane risi on famdi ko fayit min ko mi allah mi fenta o wi wonde churel gurel tan fir'aun woni aada hangari ene yidi wultade hala ka yo eta kadi hangari kam nanon hoore mu wala suttuma ubingel gurel o ija min wari bi kon goron ngon kon e wuro sak gargele kess o ha dum ngay kam haade ko allah addan ma a jaggat tan bare an ga allah bañ allah gongo addi jaggurun o wi dum ko cugulel nen nan so tawi na ti yidde ma dum ngay waran ko jungu ma wuy kay haare wuro ko galle ma a debbo yar ni tan dal o badal ur ay nil laka gur bum tan bisare a jibinay yaam gel nafa en wona bingel ma tan nanene o bunum baada ni al soobina allah yaagal noy fo tan fir'auna jabi ko non weltaaki no famirta wonno ko koñas o weltaaki actuellement o weltaaki kon tan la ko waawi hen non fir'auna weltaaki kon hankadi wonno ko jogori feere baral alaan waawi wadde on saabe be jabondiri dum heddi joni kon ngel toppi torte on dum huynam magil mbiɗen ganduno barude musa ne worindi ina worindi ha yi hoccama run woni woni tak maryam o yi musa alayhi salaam hoccama galle fir'auna o do haala nene makko yummi musa de gandi wite bien meme kon tan ko hayden haale inde ha lera nañ yimɓe nan ɗo keɗi aduna heeso keɗi wi inde mbata ko mbilewu ɓe mbiloreede ɗum ɓe mbiloreede inde nde soni cewtan mu haalaɓe cer ko nitigo wiyete wool haal nam joni ngannduɗa hoore ma ɓe mbaɗi jeeyngal fir'auna dañi ɓinngel iniɗi muyninoɓe wool haal aɗanti président poɗɗo biyowo allah kam so muyninani o heɓata bien salaire yim fof ñanti ngari goto fof ƴeew muyninde ɓiɗɗo garɗo nafde woto ko nafjinde mum bien kala debbo garɗo kosan foye tepere tawa joni joni seeɗa muyinin ɓiyum indal salaire dimbina enɗi tan ha tampa ha tampa ijam na joni wona kosan tan ɗum yeehi musa ne woyi ha guirɗe joori yidde muynude wool haal won haalaji ngari nder ko wayno sayi diala en ɓe muyna fiɗe en worudu en ko leeri tan musa ne yiɗi sohli kosam ɓe gonen ha ɓe mbikkof joni miñum musa mawnu musa dewnoɗo e maɓɓe o anndi koɓe hori muyninowo o ara e maɓɓe kanko wandi ko miñi kono ko cuuɗɗo o wi ɓe on garantino galle goto nan ɗo kamɓe ɓe ganndato jeyani peut être ɓen de kam ne laaɓi deedi eɓe kewi muynide sukaaɓe yaama so on ɗon ari yaama muyninel ngel kamɓe hankadi koɓe sohlu tawi musa muyinten woya tan yimɓe fof kori égypte na fof ngari walla halkanol arde ari kala ƴettuɗo musa kosan faya teppere koroyalto dimbino enɗi ha tamba ha ta diwde ne rippa kono rien wonno allah hoddiri ko wimma ko muynitamo wol haal ala ko joom aari wim mami artiri ngel e ma keɗe no moƴƴi joni ganduɗa hoore ma o noddo yum makko o haalani ko yummo kabaro no wayi ni yummo ñanti ha fewi ari laaɓi mi wi cer mbiɗa gandi inde makko en kalani tan a cause do en ganda heeɗi wat dawde inde nde watto wilireede eɓe yiɗi ɗum kamɓe trop kamɓe wileɓe en kaali o jogui wileɓe de kono audios yaltito ganda kata haɗata yaani nam banggue dendal ɗo ndeno ari kanko yummi musa alayhi salam
o jage Musa ran wone sumbude muyna muyni ha haari no welti parce que andi ko neni mum ha mano say say wi aha wala ay onon mu ngi fof ko wori yum makko yimu azidu fo ari salim muyni yima tan sajo muyna ani hama ko ani ko bondo ko neddo danger quoi yimu Musa bi aha o min biɗo weli kosam biɗo uuri hendu haysgo temedere tiggo muynata am haade ko non o riski tan kanko ne o joƴƴini Musa jeehe min biɗo walla oɗon mbiya ko min ɓiyam alors o risque o hen pokkitowo ni mbihe nono si guel anot koy guel anot bien ɓe nodditimo o arti o ƴetti Musa alayhi salam jonnon ɓe kokki omo yoɓe salaire makko o muynino ɓiyu hangre wonti kan wono goɗɗo e nder pale ni tan omo joga respect Musa ne muyna yummum eɓe neha no gandana hoore ma yaani eɓe neha piyoɓe sallah jaɓi yeno muƴ Allah ɗo wino hen mami artir moye maɗo woto suno yaani nam waɗa Allah ɗo haali o wi gandanɗa hoore ma wa ja'iru min al mursalina be joge makko haaji kom bado mo andi biddo labo inshallah trop tard o falta kado alu fir'aun yimi gal fir'aun kocci mo yani ko be kocci yakuna lahu larnobe adu wan ganyo wa hadana sunnu o anya wona ganyo mabbe kadi be neewu nyamburo fir'aun waddo e dow mum yaani kadi nehabo mbiden mawdo on cetaki sin wa on tag o buri mirdi wasi o juddi fir'aun en kono fir'aun mawdo bondo Allah ima ne fiyom inshallah taw min badra an bando no huluma wona Allah mukk wire be kadi jeeta so jeno biyan ma ko odo nam walu in fir'aun odo gorko wa hamana odo gorko wazir makko wa jururuhuma kono min tray mabbe kanu be laati nom khadi in ko wofo be tan daiman khada woni goobi bondi be badanno kambe be do yaadi odo group yal dande rabbul alamin inshallah bandir ci ojun meden joy ok non da fam inshallah taala en tan mo ma amul Musa kunje en tan en jam hore ma jalo dol salima bokar mutar so salima non hore ma saji si aman nalla den salima non feewi min salima kan hore ma amal li salima non feewi salima dar jaw salima maryam so salima ngal hore ma fama so salima non feewi salima sirif so salima ibrahim ba bobkar ba salima bobkar mutar so ma bobkar so jeɗo fas salima gan hoore ma imam boli imam wele min salima imam bakum salima omar cheikh fall min salima ousmane ba gan hoore ma porosanti salima no fewni min jeg walla ma tiiɗe mbatta affaire youtube min salima omar fall salima omar moussa salima ifra dem salima bintu son salima mamoudou ka ibrahima samba ka salima Ismail salima ngan hoore ma Al Hassan Khan salima kasna won potiri in salima ngan imam Kodowa salima Umar Sambo salima fen fen salima Jibi Dou salima fen salima suka be fon potiri ha gon gaccan ton salima ngan Abu Silli salima Ifra no ya salima Aliou Haj Pamre salima Abu Ba salima Abdul Mboyen fen salima Jaddin salima Sambule min salmi ngan hoore ma Dakar naaɓe no feewi salmima Amour Kees Cambolil salmima Demba Sall min salmima Abou Sow salmima Bobacar Sow salmima Abou Sow Tokos Abou Sow mawɗo yaani Abou Moussa e Abou Ousmane min salmima no feewi no feewi daaro jam muɗum min salmi ngannduɗa hoore ma Rougui Diallo salmima no feewi Malal Sow salmima galle men fof fotire goɗom accani min salmi ngana Bocar Kunjo salmima no fewi no fewi daaro jamma min salmima Mbaye Kal salmima wonɓe kuriji meɗe gonɗe ganduɗa hoorema Thioday hay goto accaka no mbiɓe weeɓaji salmima Abdoul Bin salmima Sam Bin salmima no fewi no fewi daaro jamma Samba no fewi salmima Abdoul Bint salmima no fewi Dieynab Bint salmima no fewi no fewi min salmi Zakaria Dia min namnoma no fewi min namno golle ma Saydou Sall salmi no fewi yani Mouhamadou Diaye bandiraɓe kala gonɗo nden salminama juurama o jogatnano juuta no fewi kalano ɗ nani fof salminama juurama
Salim galamen aman Salman fer Salman galama bol Salman galama lay Salman fin fe Salim esas sol Salman fe Salman nim kala gudut nay gondo Salman juram barakallahu fin ecmaîn ve cemîn.